mbabbata defte munjani hoccata yiɗi bonko ɓe jana sabu yahata ɓooye tan waɗa weddo hendu waɗa wi yaha lata koyngal fokkita joni noon sifaɓe oɗo sifa mbeɗa mon namnori Allah oɗo sifa koto tawret nande anduɓe ɓe ganduɗa ko fiitotoɓe becce minen ko fiitoto becce ko ene waɗa ni ene fiito becce foten nandoɓe e nandeɓe gonen mbabba ndodiba deftere mbabba ƴakkata deftere mbabba so deftere yani hoccata mbabba hayso fergatima kayit lattata ɗum hayyade ladde kayit waɗata ha jumala hen ɗum noon subhanahu wa taala wi men ɗo yani wa haulai lahum fuhum ɓeeɗo ina jogii faamuji lam yastamiluha fima yanfa'uhum id harrafu tawrata fa awaluha wa baddaluha fahum kama qala fi ayatin ukhra allah haali ɓeeɗo e nokku goɗɗo wi ulaika kal an'ami bal hum adallu wa ulaika humul ghafilun ɓeeɗo ɓe nandi koye baale beyi ɓe nanduno e jaggi tan koye mbabba joni ɓe nande ngelooba hoɓe nande mbaalu hoɓe nande mbeewa hoɓe nande gertogal hoɓe nande boyi e fowru e mbuutore e bone foɓe nandi hen kala an ami allah ruttiti wi ɓe nandani hen halan ɓe nandani e bamɗi ɓe nandani e gueloɗi ɓe nandani e beyi ɓe nandani e baali bal hum adal heɓe ɓuuri ɗum majju laabi temedere ndeke noon ulaika humul ghafilun wo sofatul qawlu ko laaɓe ka ɗo haala mi wattana mon ko pular inna hada annabiya oɗo annabi nelaɗo e mon ko kañum woni cifaɗo to tawreta kanko woni mo tawreta haali onon tawreta naɓe oɗon jeddirton e deftere mum homo yamiri mon yon gowɗin Allah ndeke noon wonani mislukum e ko pamɗon tawreta ko e ko liggoɗɗon tawreta ko so wona mbabba yahmilul kutuba wala yadri ma fiha way kono mbabba jogiiba defte tayba anda fa antum ayi ummatu muhammad id lam tamalu bima fiha so on liggaraki qur'ana wayo hujjatun aleykum wayo hujjatun aleykum ndeke noon oɗo aya sen nanimo en paamimo mbo haala koye deftere men mbatten haqqillaji kenen kaldete ɗum noon ndena ɗen waɗi mbaren nandani hen mbeɗa sikki tan anduɓe men sika ndenaki enen fof hay ko wiyata sunniyankoɓe ko en natti woɗɗude ɗo mbatton haqqillaji ndeno ɗen subhanahu wa taala wi bisa boni masalul qawmi sifa ɓe ko sifora ko alladina kadabu bi ayatillah dendagal ɓen ɓe ganduɗa hoɓe jeddi ko allah addi ndaw ko boni sifa e ɓe fennuɓe ko allah addi e ɗemgal nelaɗo mum ɓe teskaki qur'ana ɓe miccaki qur'ana waɗi noon id lam yakun lahum ma yushbihu min dhawi l uquli wal hija min malakin aw ins yani hono maɓɓe jogaade haqqillaji ngala ɗum taki allah nandini ɓe bamɗi tawiwaji gooto meeɗi haalde e mbabba hunde hurɓani honde hersani subhanahu wa taala wimen e oɗo aya wallahu la yahdi l qawma alzalimin allah fewnata zalim muk ay ñandeno wino men ko munafiqin o refto wimen fasiqin o arti ɗo kadi o wimen alzalimin alzalim e almunafiq nafiq en gandi ko kaalowo ko wonane mum fasik ko jawtuɗo laawol ko dewɗo bolol ha ɓendigol zalim noon ɗum ɗeti waade ko ni yaay ma jibin ma wona baam ma jibin ma wona hoɓe kaani teddinede walla ɓe kaani ko hoynede wona ɓe kaani ko teddinede joni ɗon an a yaay ma e baam ma homo tagi on wona allah tagi on goto e anduɓe biyeteɗo Luqman o wi inna shirka la zulmun azim holko tagi ɗum waɗi noon a ƴettat ponnoɗo teddinede ponnoɗo mawninede poɗɗo rewede poɗɗo andede poɗɗo faamede poɗɗo ñaaguede poɗɗo waɗede hunde fof ko kañum
ƴetta place mu itta joɗɗinaɗa gaddama wawa hattanani koko wallate ƴeewa ƴetta neɗɗo waɗa ɗum misal neɗɗo no muuse hoore neɗɗo no muuse reedu neɗɗo no doge reedu neɗɗo no muuse keesi neɗɗo no muuse koyɗe neɗɗo no muuse daande neɗɗo no ronko hirtu neɗɗo no ronko ɗaano ƴetta on ƴetta e place mbatta ɗum ɗo Allah woni ɗo ɗum tagi kalimatu zalim ko ɗum woni mana zalim ƴettama handani ko tottuɗa ɗum ko totta ɗum goppa kandu ɗo tottede hunde nde goppa on ɗum tagi inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin zalim aslimu ko mushrik wani noon ko tooñowo ko tagi ɗum wadde tooñowo ƴettu teddungal ngal Allah jeeyingal joɗɗini ngal ɗa ƴetti teddungal neɗɗo watti ɗon on nahani wiyede jarajo yaay ma e bahma teddungal maɓɓe ma hane bahma ko libde ɗum o mbedda hane yaay ma ko wadde ɗum hello haqqille ɗum woni teddungal mumen wiye ko noon baɗɗo ɗum ɗo ko oɗo woni zalim siko zalim no yiile ko oɗo subhanahu wa taala wi qul wiɓe ya ayyuha alladina haadu e hey mon onon wiɓe koye mon ko on yahudi en in zaamtum siko tawi on teni on cikki annakum no onon awliyaullah onon goni ɓe Allah suɓiɓe min duninnasi ga yimɓe fatamannawul mawta maaye jiiɗe maayde maayonin kuntum sadiqin tawde mbiɗon onon jam fo on dañi on koyata on kersata on tampata on lorata hay hunde yanata mon ko mbaɗa toon ɗo on maayata jahon aljanna fofto ɗon jooɗo ɗon subhanahu wa taala bi ya muhammad e nder oɗo aya homo heewi ayeje balluɗe mo sa yeydu suratul bagara allah wi toon qul wiɓe in kanat lakum darul akhira inda allahi khalisatan min duni nnas fatamannawul mawta in kuntum sadiqin sa yeehi to suratu ali imran ayeje walluɓe mo faman hajjaka fi min ba'di ma jaaka min al ilm faqul ta'alaw nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanajal la'nata allahi ala al-kadhibin ayoɗo no jogii koreji qul man kana fi dalala falyamdud lahu arrahmanu madda yani oɗo aya homo jogii million aya pirɗo mo e nder deftere Allah nde yani siko tawi onon yahude nasara mbiɗon onon kam ko onon tan jeeyi aljanna kon sehlaɓe Allah kon yiɗaɓe to Allah kon teddinaɓe to Allah kon horsinaɓe to Allah onon kam ko onon tan fatamannawul mawta in kuntum sadiqina ko mbaɗa toon ɗon maaye ko yiilete wona aljanna sika andi ko aljanna jaata ko mbatta ɗo a fokkitta joloɗa ɗo tan ɓuuɗina ganma tan haɗa fiya hoore ma jemma tan heege tan e ŋañaru tan e koɗɗi ko mbatta ɗo kono noon ya muhammad keɗe ko allah wi ya muhammad wala yatamannawnahu abadan koɓe mbi ko kede goni awliyaullah wona goonga soɓe gonna awliyaullah yoɓe maayi wala yatamanno ɗum e jiiɗa maayde abadan bima gaddamata hedimi saabu koɓe gardini keece maɓɓe ɗum tagi sallllahu alih wa sallam wi walladi nafsi biyadihi la yaqulu ahadun minkum illa gassa bi riqi nelaɗo wi kala yahudi biɗo noon hande o zaman kala biɗo noon ma ɗeɗɗo ɗon halkoto yo wi yani nahnu awliyaullah hay yahudi goto suusa e rettude allah wiɓe wonde wino ponmini nelaɗo de walladi nafsi biyadi la yaquluha ahadun minkum kala mon hay onon julɓe kala mbo ɗaccani wiide noon nahnu awliyaullah illa gassa bi riqi ɗeɗɗo tuute mu ronko mon ronko hukkidde serenaki ken heddoto konngol mum timmata subhanahu wa taala wi wallahu na allah alimu nandi bizalimin ɗiɗo bandiji allah ne andi ɓe koɓe kalata ko ka haalo tan kono wona noon ɓul wiɓe innal mawtana maayde alladina ne nden tafirruna minu nde dogaton de fa innuna maayde ayyuhal muminuna mulaqikum maayde fottata mon ay maayde ɗo dogataɗo suuɗo ɗum ɗo ko ɗon tawata ɗum ay bileeje jaafo ɗon enen fof ken joomen kaatumeje ay bileeje waɗen ko ma talkuru ko dogde maayde ko mbakkortoɗa talkuru o allah ko dogde maayde kono ayɗo dogatande ɗo ko ɗon tawata ndeɗo seppani
maayde meeɗa uurudema keeti ga ala nden bettete so hunde uurima ga kay mbiyata wallahi sa uuri tan nde yeeso jiyami a dogat tan a tawande seppiniɗe wima assalamu aleykum mbiye ŋoot nde jagga baje o cittako docteur el wonat ɗo ɗo safra yimɓe o popo oɗo docteur ko ŋana ha ɓooy tan kural maade wiye ɗum teppere tew kamɓe mbiyi kanko de ko docteur ha ɓooy tan nanono taggama ay ɗo yeeyi addiroytuɗo ayɗo gantirta leeso ɗo ko ɗon nde tawanma ɗo lelotoɗa ɗo ɗe welte leeso ma ɗa ñamno karaw ma nane gosi ma bottari ko ɗon mayde ñoƴƴanma ɗon nde tawataɓe kode jooɗi nde fatmane mommani fa innu mulaqikum ko yeeso ma woni fa innal mawta alladina tafirrum fa innu mulaqikum neɗɗo yeeyi ko dawde ñaltani wona i woppa maytano gila dawani la ila o waɗino ko wota tan wela makko tan woto wimbo ragget ndeke ko yeeso ko waranma ko e mayde nde fof ni waddata huccodiran kurum subhanahu wa taala wi ko taki mayde nde ɓe kalata nde takiɗo ɓe salade nde mayde nde koɓe nanande ɓe cuwande laaɓede waɗi noon laaɓande tan ko janɗo hen mo suwa memtende hay hunde jaggani hamni hen tan ko neɗɗo so yeehi artata kono noon o suwa anduna nde waɗata walla ko teppere nde rewata walla ko guite nde jaggata walla ko noppi nde jaggata kono allah e moƴƴere mum e bawɗe mum mayde no uura neɗɗo nokku kala mayde no uuruma kine mayde no uura neɗɗo e nofru mayde no uura neɗɗo e hoore mayde no uura neɗɗo e kojumol mayde no uuruma e wirnde wayde no uuruma e teppere wayde no uuruma e butel ina uuruma e giyal ko mbiyatan ko butolal mayde no uuruma e wottade wotti tan o hirti tan o finani o hajiti tan o waɗa ñallade ayi ala fa innahum mulaqikum ya nas mayde fottata mo subhanahu wa taala wi summa turadduna dutte ɗon ila alimil ghayb e ganduɗo ko wirni wa shahadati ko leeri ko laaɓi ko nani heɗen jiyen ganda ko fa yunabbi'ukum ma habru mon o haalana mon bima kuntum tamaluna dendagal ko meɗɗon waɗ e nder oɗo aya garo mbatte haqqillaji kadi ko façon goɗɗo ari ya ayyuha alladina amanu ida nuudiya lissalati min yawmi aljumaa fas'aw ila dhikri llahi wa dharu lbaya dhalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun oɗo aya koye ayeje ɗe poɗɗen kadi wattude haqqille kono de mbo arata nde mbo ari koye waaji gooto biyeteɗo dihiyatel kalbi oɗo ko commerce kulɓaniɗo mo ngannduɗaa mbo yimɓe jiɗi marchandise mum ñalawma gooto o artika nelaaɗino huɗɓa juma ndo fii baggel makko da waɗi kurum rum tan yimɓe mbi diyatil kalbi ari tan yimɓe fof gooto fof ko julaaɗo ngone e ndeer jama e gooto heddake fof mbi moɓe goppi nelaaɗo dow mimbar mum ɓe fala yi joom jeere subhanahu wa taala noon no rentide men gilen jottaaki to rowi ya ayyuha alladina amanu e hey mon wiɓe ɓe ko juulɓe e hey mon juulɓe wona ko ni mbiyeteɗo pulaar ida nuudiya lissalati min yawmi aljuma honde woni nuudiya lissalati min yawmi aljuma e heewɓe min ko yeeyooɓe ina waɗi waktuyel noon sa yeeyani hen tan cikkata ka gañaɗo woni nuudiya lissalati min yawmi aljuma noddinaali ko ñiiɗi baano adan nde noddinte juma tan konde nelaaɗo jooɗe mimbar ɗon hanti gooto fof yo ari jeeygu yo ari yeeynude e yeeyde e wadde hunde fof yo woppu hanti yo salligoya yo taw hanti gasni yo taw salligima naati jama wan noon nelaaɗo so yettima tan ko noddinaango woto hutba juma yimɓe njuula yimɓe ɓeeɗe ɓeydo heewde ha Ousmane ibnu Affan e zaman mum o waɗi noddinaali ɗiɗi o waɗi noddinaango zawal o waɗi noddinaango ɗo jooɗe mimbar woni ɗiɗi woni noddinaango adana ngo oɗon nganndi juma fof no waɗi noddinaango adana noddinaango adana ngo no e noddinaango ngo imam jooɗingo e jama e mimbar ina hutbane ndi ngoɗo ɗi ay ngel ɗo leegel ko ɗo woni ida nuude li salati min yawmil jumati ala tafsiri sahaba waɗi noon sahabaɓe ko nelaaɗo wi aleykum bi sunnati wa sunnati khulafa'u rachidin almahdiyina man hum aboubacrin wa oumar wa ousmane wa ali
ɓeeɗo kala ko mbaɗi jagge heen ina wayno salatu nafila korko ko Umar ibnul Khattab waɗi ɗum he juulɗo noddinaango adiingo ngo ko Usman ibn Affan waɗi ɗum noon hakkunde ngoɗo noddinaango e ngoɗo ngel ɗo leegel ɗo deɗɗigel ɗo kala ko joginoɗa ina liggee woppu sa fonctionnaire woppu sa atelier woppu sa kullu amal kala gollal ngal joguinoɗa ɗaccu kala nde liggiɗa e hakkunde ɗo ngoɗo noddinaango e ngoɗo kala nde liggiɗa ɗo ko haram ida nuudiya lissalati min yawmi ljuma fas'aw ayi o wi kon jehe hay goto wat hebde onon tuu jehe ila dicrillahi juuloyde ɗum noon o wi ɗo ko ya ayuha alladina amanu e heymon juulɓe siko tawi juma noddinama onon fof laawaɗe ila dicrillahi ɗum no waɗi tan directe wadarul baya goppe jeygu wanɗon jeygu ko hunde himmude nden fonctionnaire yaagal ala mbele fo wona jeygu sa liggima aɗa yoɓe sa liggaki aɗa yoɓe ko liggiɗo yoɓete walla komo liggaki yoɓete wona liggiɗo yoɓete mbo yeeyina jeeyɗo heɓata gañaani walla komo yeeyani hay ɓatte heɓata gañaani gasi noon deke hunde woni dendagal liggey jamiil amal ɓe julɗe no waɗa siko juma yoni ɗacce wadde sahabaɓe mbi o wulliɗo kanko mbaɗande men deftere nde o wulliɗo juulɓe e waktu gila nelaɗo e homoɓaji e dow mimbar hasere aduna e façon-ŋaji buubaji en e jimɗi en o feññinaniɓe ko Allah jogui ko ɓuuri ɗum mawno wadde Allah wiɓe wadarul baya zalikum hayrun lakum ɗum tagi ɗo noon ko sari e mbatten haqqillaji en jahaniɗa budda mi haala ko woni hen fof sallaji ɗi ko kattanmi hen nelaɗo sallah sallam wi ida uqimati salatu ɗo so julde wurnama ɗo wote garate julde hoɗon doga heewiɓe nanɗa so nani allahu akbar tan wata birti la ɗum wona e sunna islam wona e sunna julde siko tawi julde no juule so wurnama wa antum tamshuna wa aleykum bisakina garde mum hoɗon ndeeƴi hoɗon gonde neɗɗankagal ka tawɗon ɗon juuldono maɓɓe ka tawɗon fatima mon soɓe cilmini timmina noon koye mum kono woto dog sa dogi e heɓata baraji ɗi walla doga tan a ɓattaɗaɓe tan dugɗa tan gona yaɗude ruɓudu nataya mumen la nelaɗo wiwaji goto yo Allah ɓeyduma yidde diina kono woto rutta hen yani sa nani iqama no jarannoɗa a firtata sa nani wurnago no jarannoɗa a firtata ha jettoɗa ko tawɗa ɗon timmina ko tawɗa gasi ko tawɗa ko ɗon juulda mumen ko tawɗa gasi ko timmina ha hande nelaɗo wi sahabaɓe min baynama nahnu nusalli ma annabi mben min juula tan hamin nani tan jalbatorija birdi falamma salla qala ma shanukum ndeno juuli wiwol ko heeɓi moon qaalu istajalna ila salati min jawnino ko beele min juuldoma qala fala tafal wote mbaɗe ɗum abadan siko tawi oɗon ngara jeehe neɗɗankagala fayida ina e dow moon kala ko tawɗon ɗon juulon ko tawɗon fatim mon ko jawto ɗum noon e nder juma hoore laaci kala juul keɓɗo duuɓi kello fo e 17 ina woni juul ina woni ɗi juul kala nde waktu on yoni o yahani juma o windama naafiq so yahani jumaji tati c'est fini o yalte dina haala heddi ɗon tan ko guurɗo nani so maayi tan yimɓe ɓe kooliguel cukalel dene yinno mawɓe kono maayide jahannama rondiɗi heɗen mooli Allah ɗum noon subhanahu wa taala wi fayda yani ya ayuha alladina amanu noddinago ngo ganden ngo soko tawma koye ngente somo tawma koye janaysa somo tawma koye daja somo tawma koye haaju kala ɗo noddinago adana ngo noddinago ɗimma ngo almami jooɗoto mimbar ɗo ngel ɗo leegel ɗo hay hunde ko ɓi adama waɗata ɗo sona yaade juma wote ligga ɗe wote ɗaana ɗe wote gotta ɗe ɗum taki sa yeehi jamaji men sar funnage no foti heɓe fo ɓe juulata ɓe gottatako sona ɓe garti juma heɓe tout ɓe gottatako sona ɓe garti juma tout ummiɗo waɗi noon liggey o tawataɓe koye juma ñande ɓe liggoytako ni kono noon siko juma o yettima heɓe tout ɓe jaltata hay goto heddata ko wona debbo wona cukalel wona mawɗo
soɓe juuli ɓe garta soɓe garti ɓe juuli ɓe natta cikkata gure ɗe ko duppaɗe hay goto ala e majji hay goto yaltata to islam waɗi to fekka baak ɗo weli ɗo ɗo safi ɗo sa naate mamlaka al arabi saudi walla naate dowlatal koyi a yiyat ɗum no yooɗi jotgol neɗɗo meeɗa yiide aduna ina waɗa organisé ina yooɗi jotgol no timmi wona jafara jamaji ɗi ne goɗi million haɗa yoɓe lutodira e juuloygol e nder minute aji jiya elle hay goto wona juulɗa wuura he ha takkusan noddine jiya fof kadi jaltida nattida futuro yona fof jaltida nattida gueƴe fof yona jaltida nattida ayi soɓe juuli gueƴe no koye liggeyɓe gonata ha salatu yona ɓe juula ɓe lelto ɗum noon subhanahu wa taala ana nodda men ɗo kalimatu tawhid ya ayuha alladina amanu ida nuudiya lissalati min yawmi ljuma goto men fof ko nangi so jeeyata ko e junngo jeeyɗa koko werta joguiɗa ko bitik joguiɗa ko liggey tuuba joguiɗa ko ɗum dendagal de waktu o juma o yoni wat feere wat feere ya jeye e tawayaɓe juma he juulde he wadarul baya ɗaccon golle fof ɓuuren himmu e on waktu e on sanga ko juma zalikum wadde monde on yaade monde e woppude juma nde e woppude mon sohlaji aduna hayrun lakum ɓuuri moƴƴande mon in so tawi kuntumon laatima talamuna hoɗon gani caggal ɗum Allah wi holko wi o wi fa ida gudiyati salah so julde gasi fantasaru caraɗe firarde leyde wabtagu jiiloyɗe min fadlillahi arzuqa so julde gasi jee hay goto woto hedde ɗon wadkurullah ciftere Allah kasiran la'allakum tuflihuna ɓeɗon male e nder oɗo aya homo joopi men ɗo yani wattude men haqqille e Allah e nder golle men aduna woto golle men aduna ɗe yidde ɗe e yidde jawdi woto ha mbawen nannude ko harmi ko dagui ko harmi ha goppen ko Allah yiɗi ko caggal ɗum Allah wi kadi na haane men yani nde tombata ɗen dañde malal aduna e l'ahara waɗi noon aduna tan aduna amma fi dunia fala anna man ragabu la yahushu fi kaylin wala wasn kala mbo watti haqqille e hoorem yo tinno woto won funtowo e ɓetirgal woto won funtowo e peesirgal woto waklitan marchandise goɗɗo woto fen e jeytogol woto woon ha fena woto lundo fodore yaadi hono ɗe gueɗe subhanahu wa taala wi en ɗo omo haalana men ɗo huude kadi welde siko tawi juulɗo ina naata jama masalan an iraki ibnu malik radi annahu kana ida salla aljuma insarafa fa waqaf ala babil masjidi goto sahabaɓe biyeteɗo iraki ibnu malik so juulino ha o haljidi julde juma o arata ha e damal jama he o wiya allahumma ajabtu da'watak wa sallaytu faridatak wantashartu kama amartani farzuqni min fadlik wa anta khayru raziqin anani sahabaɓe mbiya mi nootimama ɗo nodduɗami ɗo mi juuli farilla o mi yalti mi saakima joni noon arsiginama ɓuural ma waɗi noon garsigino wala sona an subhanahu wa taala wi ina hen julɓe noon wa ida ra'u tijaratan soɓe jii julagu tan manam mum soɓe jii julaginara walla ɓe gandi yimɓe jeewi joni ne weeli yeey aw lahwan walla fijirde walla ko dawrabi walla ko ñañoji walla ko gentilaji walla ko golle fuuɗiyagal in fadduɓe lawano ilayya wa tarakuɓe ɗaccuma qayiman an gotaɗo dariyana ɗum tagi akhraja ahmadu wal boukhari wa muslim wa tirmadi fi jamaatin an jabir abdillahi qala baynama annabi sa sallam yahtubu yawma juma nelaɗo ñalawma goto no khutba tan qayiman id qadimat ir jiggore wote iblun muhammala taman min daqiqin wa burrin wa zeyt gueloɗi no ndimdi tan ñamde gasata ɗum ko fari ɗum ko gawri ɗum ko diwlin fabtadara ashabu rasulillah walam yabqa minhum illa isnaid rajul worɓe sappo e ɗiɗo ñanden jabir kalɗo jabir wi ana fihim wa aboubacry wa oumar minen tan keddino heddi ko fof dogi yahi allah wi wa ida raw tijaratan aw lahwan ila akhiri sura walladi qadima bi hadi tijarata dihiyata alkalbi min alsham wa kana ida qadima lam tabqa aiqu shabba hina adrakat bilmadina illa atatu so arino wona debbo wona cukalel wona mawɗo heɓe tuuɓe garat homo fiye bawɗi makko komo haalano yimɓe o ari yimɓe fof no jalta ɗum noon ha hande ina wayi noon oɗo gandi yimɓe comoytoto woɗi haɗa andi hande client ma artat haɗa andi hande o ñaltat walla o joftat walla o waltat haɗa andi no potta ɗum falarade ha mbawa dañde ko cohluɗa ko
قل يبي يا محمد ما عند الله كو الله جوغيكو خير بري لابي تيما دره ما عند الله دونك سبحانه وتعالى جوغيكو اي جود خير فدي برند من الله في جدار ومن التجارة اي جلاغو والله جل شانه خير الرازقين كاي بري موجوده dennangal arjiginoɓe ɓe dennangal jogiiɗo no rokkira dennangal jogiiɗo no sakko yon gandu ko Allah ɓuri ɗum jogade ko Allah ɓuri ɗum hattan Allah ɓuri ɗum wawde bismillahir rahmanir rahim sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi wal azizul hakim subhanahu wa taala wi en ɗo ya muhammad sabbaha subhinima lillahi wonande allah mana ɗen tagoje fi samawati wa ma fi l ard ma fi samawati wa ma fi l ard wa huwa al azizu l hakim dendagal tagoje ɗe ɓe ceedadimamo birrububiyati wal wahdaniyati wal qudra ɓe ceedima rabbi ala sona kañ goto ala sona kan kattanɗo ala sona kan dendagal tagoje ɗe ko kanko goto woodi wa huwa al aziz kanko woni polɗo fof alhakimi daɗɗo fof ibnu abbas radiallahu anhu kana nasun min almuminina qable an yufrada aljihad yaquluna law wadirna anna allah dallana ala habbi l amali ilayhi fa namalu bi yani ibne abdoullah ibne abbas ne wiyanno e nder mana aya garowo wona julɓe wiyannoɓe allah te nde tawde no yiɗi men ene fottindinde men e golle ɓurɗe moƴƴude o haɓaraɗe annabi o haalana men subhanahu wa taala nden yeeya jihaadi farlama ha moƴƴere ari ha jam ari woodi hen noon mataw koɓe jalluɓe ɓe cali allah rutti wiɓe ya ayyuha alladina amanu lima taquluna ma la tafalun holko mbiyaton ko on mbaɗata holko kaalaton ko on jogorani wadde on jejjiti nelaɗo wi ayatul munafiqi thalatha ida wa'ada akhlafa wa ida haddasa kadaba wa ida utumina khana nelaɗo wi mandarga naafike ko tati siko tawi o fodi o lundo so yewti o fena so hoolamo jam fo heɗen mooli allah kabura mawni maktan kutuya noon mbiyeton kutare eyyi kabura maktan indallah kutoya mawni ummiɗo to allah an taqulude mbiyeton ma la tafaluna ko on mbaɗata yani ɗum ko ayeji ɗe ganduɗa enen julɓe ɓe enen ummatu muhammad ɓuri tidde noon ahlu sunna wal jamaa de ɓe mbattata haqqille de ayeji yana woto men fof yo tinno woto fot ko waɗata woto yewtat fena siko goto men tolnima ɗo ande so feni halkata ka aduna yani masalan mbaɗa hande no oustad moussa ba jasahullah khayran siko haali hande fenade nder yimɓe ma won jam he ma won jam ɗum tagi noon ulama ul muslimin hana nani ɗumen pour yidde aduna e takkanede garatuji e ɓornede wuttoyeje nayeje mawɗe bonɗe jasɗe yani haɓe penana dina haɓe pena saabu so peni tan ko boɗe kala ɗe ganda feni waɗa ko boodi ganda woto lundo ganda woto fen heewi hoolede ka ko joom jawdi comme mersa one siko hoolama yo tinno ayi lamɗo one woto lundo ayi ɓeɗo tata fof no laydaɗo sika ƴeewi ida wa'ada akhlafa ɗum heewi ɗum wadde ko lamɗo wa ida haddata kasaba lamɗo no fena kono ɓuuri bonde ko fenade ceerno kono laamu no so feni ndaw bone siko tawi kadi jogiiɓe jawɗele nen itti hoolare e dow mumen hono jam dañirte ɗum noon nelaɗo wi ko ɗum alamade naafiqa yo julɗo fo reeno ida wa'ada akhlafa wa ida haddasa kadaba wa ida utumina khana heɗen mooli allah naudu billahi min anna subhanahu wa taala wi inna allah na allah yuhibbu alladina ne yiɗi ɓen yuqatiluna hoɓe kaɓe fi sabilihi e laawol makko he saffan hoɓe dañi hoɓe goni saffu gooto ka annahum ma mbiyaɓe bunyan ɗum ko maadi marsutun mahadirade ha nangadiri dow o towni leso towni dow o towni leso nangadiri no ndiɗo maadi waadi ni nodi jaggadiriri ni julɓe ko noon kaani waadude julɓe ko noon kaani yahrude julɓe ko noon kaani waade
afdalul a'mali ila allahi adwamuha wa in qalla nelaɗo wi ɓuri moƴƴude golle yaani ko golle feede allah ko duumiɗe ɗe hay koɗe seeɗa ɗum tagi ne jeeya sirru ɗo ko allah wi ko julɓe yo kaɓe siko ida kanu kadalik siko tawi ɓe goni julɓe yoɓe ɓeydu doole maɓɓe manamumen yaani ɓe mbawa yiwodire ɓe mbawa jippodirede ɓe mbawa gusde ɓe mbawa dogde ɓe mbawa nannude kulol e ɗenƴere e pittali añɓe ɓe moƴƴina organisé maɓɓe ɓe jawtina gollal maɓɓe no yoɗiri no fewri caggal ɗum ayo yamari men yen fondu saffeji men e juulɓe wa allah yajlisu al musalli fi saffin khalfi ɗo kadi siko tawi julɓe ne juula so gooto ene heedi keeci kañum tan juulani saffeji ɗi no goniri ni ma a fooɗi goɗɗo yantema walla a ɓiikima maɓɓe ha heeji kono sa juuli an tan keeci ma gasi a juulani yani siko saffu gadi ɗo timmi noon yo saffeji ɗi yo jawtir noon ko noon ne leƴƴi ɗi hay aslul haadir e dendagal golle maɓɓe